assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe ene wayno kadi en garti e jangde meɗen no wayanno ni heddi ko no wiyeno ni non tan wiya eɗen janga aset so aset jangama gasi ñalawma aleto kimmiɗon reftade e winditade e jangitade so yeehi ha ñalawma altine kadi gadden windande hesere so jangama altine ñalawma talata o kadi gonon e jangitade e winditade so alarba yonti kadi adden windande hesere jange ha wawe so gasi on saha kadi alhamisa aljuma o jangata gonon e reftade ko janguno ɗon ko ɓeydo ɗiggude nde wonno jangde wona jiiro kala ko janguɗa hen famɗi heewi eto ɗigga ko ɗiggi ko nafatma wona ko heewi ɗiggani ko jangowo amata yawata jangowo amata yawata so jii eɗe mbaɗa fillo yaha garta nde wonno ko jangete hen ko e alkule heewani to bange alkule qur'ana arab ko jangete toon e heewde hawri ko 28 to bange masɗe qur'ana arab ko jangete hen masɗe ko heewani ko 4 tan haaɗi heddi noon 4 ɗe waɗa fillo ha mbawa jangude hen goɗɗum no wayni wiide portal dow portal less tural kowal koɗɗo masɗe ɗe kaaɗi portal dow noon kañum waɗana ɗiɗi portal less watta ɗiɗi less tural waɗa ɗiɗi kowal waɗana sidda on saha portal at kadi wawa fodde portal less wawa fodde tural wawa fodde toɓɓel ngel ko wayno arne wona 4 laabi 3 hawra 12 kono fof so rendi yaltani 4 biyaɗi ɗi to bange pular kañumne ko alkule ɗe e masɗe ɗe fof so rendi ena hawra 32 o haaɗi joni noon ɓe mbima masɗe ɗe ko 5 waɗe bange ɓe kolluma mawɗe e tokose ni foti on saha kolɗa ko wiyete polle ko gasi a hollama mawɗe e tokose e polle joni noon 32 waɗa hen ko wiyete ñonde innira 4 wiya ko ñondiɗina waɗa 4 ko heddi ko fof so rendi tawana masɗe ɗe ɗum wiyete alkule muume laaɓɗe hankkadi kañum koye laaɓɗe tan ñondiɗani ñondinaka ɗe to mbiya masɗe laaɓɗe ga ko muume ko laaɓɗe cer ɗeɗen ko muume kono ko ñonde 4 ɗa ko muume ñondiɗinade ni feccira woni laabi 4 ɗum kadi ganda ɗum on saha noon jangde ma weela kala hen ko ƴettuɗa hen to pular to qur'ana arab kala ka wawa hen masɗe muɗum e alkule muɗum andu majjere ma suwa yaltito ɗum saabi noon an jangowo o
yaa taw aɗa toppito andude masɗe e alkule ɗe. On sahaa noon so tawi a waawi alkule ɗe, sa fayi e masde ganda ko jogoɗa masde ko masirte. Jaara hen jam jam ha Allah walla sa feɗɗitima hen tan jiya aɗa masane aɗa janga, so ɓooyi watte windede janga, mbatta windude janga. Ko ɗo jangde woni. Jangde woni ton koye teskuya, ko jangata ko teskuya ma wona hen. Kala ko janguɗa gaynuɗa ɗum ɗiggi, hankadi ɗum ɗiggi artatake. Kono so jangga alkule noon ene rewodira, so gasino hankadi noon ɗe cardirat. An ƴeewa ko jiɗɗa windude ko, ƴettoya ngala ndendina wona ko jiɗɗa haalde ko. Komi tan a i u ala, ɗum koye hollude tan no a wayata, no i wayata, ɗum ko ha ganda no wayata. So gasino saɗa windoya hankadi ɗon ko ittuɗo to itta ndendina. No wayi tan no defo waɗata ni, ƴetta ngele renndina defa defta. Annene ka jiɗɗo windude, ƴetta to ƴetta ga aɗa itta aɗa masa ha timma haala ma. No cañowo ni garaji omo saña haw daña laafa, o saña haw daña wutte. Anne caña konngol mbawa haalde konngol ngol. Sa yiɗi wiide argaay, ganda hol alkol ƴettoyanmi e ndenda wona argaay. So mi yiɗi wiide jooɗo, holko gaddanmi ha wona jooɗo. somi windama konngol jooɗo, holno ƴeewanmi bindi ɗi hami anda ɗum woni jooɗo. Kala ko jinmi haalde, somi haali hami gayni, mi tesko haala kaalanmi ka. So haala ka ene fooɗi, somi fayi winde mi fooɗa. So haala ka fooɗani, somiɗa winde mi wasa foodde. So haala ka ene siddi, so fayi winde mi sidda. Ko ni gandita ɗum. Ma woni ko windete ko ala poolle, ma woni ko windete ko ne waɗi poolle, ma woni ko windete ko ala sidda walla waɗa sidda. ɗum noon ko an noon toppito ɗum haqqille ma. No kaalirta ni ko noon windirta. Sa haali a deƴƴi ko fayi arde ko dirtin seeɗa wawa sertude. Sa wi mi soodi, a dartima ko coɗɗa naana, ay naana waɗa bange. Mi soodi ko bange, naana ko bange, keso ko bange, pul ko bange. Mi joli ko jolɗa oto, kala oto ko woni, soko bis, soko nangam, wadde mbiya bis. Oto paaɗa Dakar. Mi soodi ko coɗɗa, mbiya wutte mbaɗa bange, dolakke mbaɗa bange. No kaalirtani bindol ngol so ari yo wa noon. Ko kalata ko so bindol ngol ari yo wa noon. Sa haali a deƴƴi, aɗa ɓamta haala, firti ko kalata ko yo dirto seeɗa. Watan binda tar ala. Mi nani ko nanɗa haala. Mi jaɓi ko jaɓɗa haala. Mi ñaami ko ñamɗa mbiya maawa. Mi ƴakki ƴakkuɗa gerte walla tew walla hay toyi. No kaalirtani sa faye windude yo bindi ɗi mba noon. Koni jangde sañorto. Heddi noon saɗa janga noon, teskoroɗa ko alkule ɗe yo ɗiggu. Ɗiggugol noon fiyata wiide a ba ɓa ca a ɗum ɗigganto. Ɗiggugol ko sa wiyama ya windu binda, ɗum wiyete ɗiggude. Ɗiggude fiyata ko sa wiyama ya windu a binda a. Foofi tan a i u e o tan a wulla.
baaɓa caada kaala mata ɗum wona jangde taw jangde ko alkulal kala ganda inde maggal sa wiyama ya windungal bindangal sa yiɗi windude kongi ma ɗe bindata mbawa andude holko ƴettanmi ha wona ko yimɓe wadde ko ɗo woni jangde ɗum noon sa heppi ɗum mbiyami jangguine ɗum kay ko heewani ta anda ko jangata ko ɗum woni keeweni ndi ay o seeɗa mo jawata ari yo en tampi baaɓa caadaka ko ɗon sirru jangde nde waɗa ɗon so ɗiggi a wawi ɗum jangude a wawi ɗum windude kala deftere nde bindaneɗa ka janggo ala ko windete e kamil he dow ha less ko yelti abajada dendagal defte bindeteɗe ɗe pulaar ɗe kanƴe fof so ndendi e hewde yaltani camatare ɗiɗi alkulal ngal wadde ko jangata ɗon ko ena wayno a dursi a tinani kono noon sa anda wiyatama taw min ko jangganmi ko ɗum ɗo kecce kono noon ko ɗen kecce noon keɓirta wawde windude ɗon mbawata jangude ɗum saabi noon ɓe mballuma ɓe kolluma ko wiyete masɗe ko ɗum heeda bange hankadi a yalti e majjere masɗe a andi tokose e mawɗe hankadi a andi ɗum a yalti hankadi nder majjere ɓe kolluma alkule masateɗe ɗe mbatta masde ɓe kolluma no masirte mbatta masde ɓe kolluma no rendinirte ndendina mbawa rendinde ɓe kolluma no jangirte mbatta jangude ni foti ɗum ko hollede ɗum sawi noon koma ñalawma gotal mbawa jangude mbawa windu mbawa tarde gasata ko jangguinowo mo keɗɗa jangguinowo mo holto rewata ha mbawa ɗum noon koye wonano koye teskademo e ƴewdemo somo winda teskoɗa no windirta sa fayi windude mbaɗiɗa noon ɗum woni jangde ɗum noon wadde kadi eɗen faye jangde kadi ɗo ha tan gando siftinde on tan en jangi alkulɗe ha laaɓi ceer gonde tan koye reftade e ɓeydade ɗiggitinde ha ɗigga e holludemo no mbatta ha jiiya bindi ɗi ganda limore kala harfeere to banggue arab to harfeere kala ne walluma sa yiɗi windude inde Allah mbawande tungude mbawande wirdude walla indema inde goɗɗo gandade windirte wona ɗum kadi koye jangde jeeya ɗum saabini waɗde ko watte ko jangde mbiɗon eɗen jangira gandal keɓeten heddino ko janguɗa e fof mbawɗa ɓeeto watta ɗum e carnet ma carnet o moftanma ɗum ko gandal yawnaki an noon jiɗɗo nadde e duɗal meɗen mbatta ko 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya wasabo gara kaala indema e yettodema min kalanma sarɗiyeji lelgo jangde nde ko mbatta hen a jaɓi min nannuma e groupe he a jaɓani gaccuma ndeeƴa koɗe nayi noon dental diina ngal heerori tan ko jangguinde sharia o e jewte seeremɓe e daaka so yontoyi toon watte e korka toon watte ɗum woni dental diina waɗa banggue ngal to innira ko dental kabaruji kala kabaru mo nanguita toon lombete ngal ɗa wiya dental jangguinowol limto e hijja pular ɓe jiyata bindi ɓe holno ballirte ha mbatta yiide bindi waɗa banggue ɓenenne mbaɗana goggal ɓe jiyata bindi qur'ana arab no ballirte ha mbatta limtude hijjude waɗa banggue an noon sa ari an haala to jiɗɗa nadde kalanɗa serɗeji muɗum so welima naata a welaka jahajuma an jiiha hoorema an yiɗi jangude ɓe kalama serɗeji ɗi aɗi belma naata e majji
belani mo jaa haaju ma hay goto wiya yaaro garta tan koye welede ma aɗa yiɗi ngara min kalanma ene jaranma ɗum mbaɗa ɗum a yiɗa ɗum yahaaju ma ni foti o ko musidɗo moon giɗo moon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam